Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe walla hettiyankoɓe Winndere-tv onon kala on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere e jaame kisal nden ko Allah e meɗen enen kala e yewtere meɗen toɓɓere nde batten ɗo henne e Winndere-tv en calmini dendagal biyo wimi e mbimi e wimami onon kala debbo ma Gadio ɓe Mariatou Gadio salmini on juurima on en calmini mo ganduɗa kanko woni toon to kaɓirɗe ɗe hono Oumar Doro Kume e gondiɗo muɗum en calmini dendagal hettiyankoɓe meɗen eɗen e Winndere-tv mboɗo yiɗi noon émission ngaji ɓennoji ɗi mbaɗe partagé mbaɗon aimé ne tawno enen hoto émission ngaji ɗi wawde yaade tan mbawen wadde ɗum partagé goppon noon ƴettude image uji ɗi oɗon nelda ɗum taw wona par lien ɗum watta en arrangé ɗum noon sen ji eɗen liggortoɗen ko pour oɗo mo ganduɗa o omo waɗa émission o omo yiito hen hoore makko onon oɗon jeeyi hen nafoore kala kadi jiiɗo hen ko ganduɗa ko wona ko yiiɗi oɗon mbawi kadi noddude wona numéro uji ma en tottirɗum oɗon jiiya ɗum walla mbaɗon message uji ma en jiiɗum so nden yonti ƴewtoɗen enen koye meɗen haaloɓe walla waɗoɓe mbawen change jaɓɓal ɗum noon hande garɗen koye toɓɓere wande fayida en mbi kala ko yonti so yonti yo yonta yo haale hande kalten koko fayi e 8 mars sen mbi 8 mars noon ko sen kaali ɗum tan oɗon galli rewɓe waaɓe no Mariatou Gadio debbo ba Gadioɓe foof daroto goto foof sirguino wiya koko foti darade hande ko 8 mars est ce que 8 mars o ene waɗi bénéfice est ce que 8 mars o ene haani jagguirede no jagguirɗen ɗum ni enen te kadi ko ɓuuri kam ko ɓuurimi ƴewtidade e 8 mars no 8 mars ko noddi 8 mars ko 8 mars jaabaki noddago muɗum ne tawno enen no ƴettirɗen 8 mars ni mboɗo sikki tan wona noon holno poɗɗirɗen ƴettirde 8 mars ɓe ganduɗa ɓe kamɓe tigui ƴettata detisi ƴettata rewɓe mbaɗa mobiliser rewɓe ɓe eɓe nawa ɓe e marché ji ɗi pour rien que ƴettude baguiji ene sooda ene rokka rewɓe ɓe est ce que ko ɗum foti ala wona ɗum foti est ce que ko ɗum foti eyyi ko noon foti mi accittu on mo on jaabumi hen kono noon foof e wade noon ma waɗi hen décortiqué mbete hanani ɓeɗo ɓe ganduɗa kamɓe jogui jawdi mabɓe kamɓe jogui société ji mabɓe kamɓe jogui kamɓe mbaɗata recruter rewɓe ɓe nawɓe marché ji ɓe ƴetta centaine e rewɓe ɓe gandama won groupe aji ɓe nawaɓe marché ji ɓe codnaɓe tisiji ɗi ganduɗa tisi o ene wawi oɗon mbawi sodde bal ko par baluji ɓe codata ɓe mbaɗa ɗum partagé e leeɗe ɗe soɓe mbaɗi partagé leegal foof ene waɗi mo ganduɗa o kanko ardi leegal ngal totteɗa 5 bal 6 bal mbaɗa mobiliser centaine de personnes rewɓe totta goto foof 6 métres hartum walla vaccin wona mbasin riche wona jasner wona goɗɗum ko ganduɗa ko aɗa wawi ɗum ɓornade e heewuji est ce que ko nanda ha heewi ene wawi nafdema janggo sa ɓorniɓe ɗum ñalawma 8 mars o valeur mum boni gasi joni noon perta ñalawma mon kurɗo mbaɗa ɗum e 8 mars ala nafoore joni noon holko woni nafoore nde holko poɗɗen wadde onon ardiɓe onon rokkiroɓe onon waɗoɓe oɗon poti yaade ƴeewon mbaɗon mobiliser rewɓe gaddon rewɓe ɓe mbiyon ɓe aha minen de ko 8 mars wiyate ñalawma 8 mars ko rewɓe jeeyi minen noon an debbo o woni an gorko o an bawɗo wadde mobilisé o holno mbaɗirta mobilisé wat mobilisé jaaha ndendina rewɓe no ndendirtaɓe e 8 mars nawaɓe grand théâtre wa ila milieu ji goɗɗi ɗi dondinaɓe galle ma walla e terrain goto walla e galle goto leegal foof waɗa noon so waɗi noon gadda noon ɓe nafoore nde ganduɗa mbiyon aha onon de emin mbawi rokkude on vaccin ji emin mbawi rokkude on hartumaji kono ala cette fois ci en battani en canzat ƴeɓɓal ni mbatton kaale holko jiɗɗon min mbaɗa on financement o somin dokki on goto foof e nder hitande walla e nder duuɓi ɗiɗi mamin gartu min ƴeewa financement o holko jibini so nden yonti an mo ganduɗa rokkatano hartuma o hankatina a natti yaade e cagarte holko jaata woƴatma ko ƴewde cuubuji ɗi jeyta woƴatma ɗum ɗon noon ene walla debbo e nder galle mum ko ɗum tigui adde 8 mars ko ɗum tigui foti wonde 8 mars
ɗum foti wonde darde debbo e nder aduna o te 8 mars wona Sénégal tana ko partout dans le monde ko partout wona ɗo tan ɗum ɗon noon eɗen poti tinnade no fewi e 8 mars te ko wona ɗum ko Oumar Dorkume eɗen ƴeewa so wiyama debbo ñande fof ko ñalawma debbo en mbiyat tan ko 8 mars kono ñalawma debbo en heewi en ƴeewi sen mbi talata e nder ko ñalawma debbo ɗe balɗe fof ɓene talata e nder ɗe balɗe fof ɓene 8 mars min hooram kalawɗo henno mi waɗama invité e 8 mars holko tawoytumi toon mi anda mbeɗa mi heeɓi vaccin walla mi heeɓi hartum mi heeɓi kono noon wona ko ɗum jinnomi aɗa holko jinnomi mi ara mi rokke financement Mariatou Gadio ar financement nani nda yeey sabunde walla nda yeey ɗiɗo cuubuji ha ƴeewa ko dañɗa hen guilay dow hooram kalanmi ko taki mbimi guilay dow hooram ɓe mbi saɗa fonda e jullare tawata ko jomum tawaka hoto yam rokkude exemple e goɗɗo dokkanmi exemple koye hooram hoto ƴeewe min Mariatou Gadio kalaw mboɗo wiya mboɗo foti yaade 8 mars mais dokkuɗo kam hartumo so rokkino kam ko mbawmi liggade mi yahat mi liggoyo kono noon o rokki kam ko hartum yomi yami notoyo toon mi yaha mi amoya mi ɓumna ɓerdam mi arta mbete mi ɓumni ɓerdam kono somi arte galle holko tawatmi toon est ce que somi fini mami dañ ko kaccitirimi est ce que somi fini mami dañ ko nawmi marsa mi sooda nduggu est ce que somi fini ma wot ko dokkumi ɓesgam ala ko taki temen nayyi pawiɗi hen e bagui o ene wawi taw ko kamɓe dokki kam ɗum ene wawi ni taw ɓe dokkani kamɓe dokkuma tan ko bagui joni noon ko an yahata mbaɗa toltolane ƴeewa holto dañata ko joɓirɗa bagui ma jaaha woni an mbiyata ka mi rokkama bagui kono noon ñowtol ngol ala probléme ene waɗi probléme temedde joyyi ɗe nawɗa ɗo yoɓoy walla temen nayyi ɗe nawɗa ɗo yoɓoy te comme gussuɗa wonɓe ganduɗa kaɗata ɗon son dokkama hartum walla voile jahat coodiya garniture fourniture mbiya tailleur o wannam hen wona an hartum o jaari ko 2500 joɓa hen 10 000 francs te sa arti alanama nafoore ɗum noon bandiraɓe an noddaɗo min Mariatou Gadio min noddaɗo mbiyami aha wannam mobilisé an mbiɗo yomi waɗane mobilisé wala komi guiɗotomi wiidema min de sinno ko sagam sa wi yomi waɗane mobilisé mi yiiɗa mi waɗanma mobilisé dokka kam ko coonmi hartumaji mbaɗa waɗa ɗum partagé e leegal ngal jinnomi ko dokka kam somi seeɗa mi nodda réunion gallam mi waɗa mobilisé mi rokka rewɓe ɓe koɓe liggi so nden yonti ɗum ɗon mboɗo wawi waɗandema mobilisation kono noon so wona ɗum sa salima wi hay loppet goɗɗo salima wi hay loppet yiiɗi koko liggorte wallahi 8 mars sans jaɓɓal 8 mars yooɗat 8 mars fewat te kadi rewɓe ɓe nden ma dañ avancement mais ha ɗo to gonɗen eɗen mbiya debbo e nder galle eɗen mbiya debbo e nder suudu eɗen mbiya debbo ha e boowal debbo o mbete ko 8 mars tan foti wiyede 8 mars tan foti debbo foti ñantanede ala debbo toujours ko 8 mars e galle muɗum joom galle muɗum e hoore muɗum ene foti wadde so 8 mars yonti hoto rokkuma ko ɓornide yo ittu som tekkuɗo o wima Oumar wiya haaɓi hande ko 8 mars mboɗo fondement sodande hartum kono nda ujunnaji ɗiɗi nani ya ƴeew ko coɗɗa mbaɗa tabal ma peŋa ɗum mbaɗa ɗum damal galle ƴeewa 8 mars holko jibinantuma oɗon 8 mars haaɓi ye jitta ɗum abadan dayiman dappat ndax mbuɗu mo dañata hen o an Oumar Dorkume walla an goɗɗo an mo dañani dépense hande est ce que haaliss 8 mars mo dokkunoɗa haaɓi o est ce que wawa jibinde hunde ene wawi hettude baguiji sukaɓeɓe ma woɗɗo sukki Oumar an sa yoɓi location haaɓi ma yoɓ courant ma yoɓ ndiyam ko ɗum jiɗɗen e 8 mars rewɓe meɗen tinnoɗen daroɗen e 8 mars ne tawno ko ñalawma rewɓe ɓe ganduɗa yejjittaki abadan foof e wade noon ko mbimi ko tabal ngal so feŋama ɗon sen gummima e tabal ngal aɗan to paaɗen ganden dartoɓe ene ɓorno comci 8 mars fof aɗan to hol wonɓe caggal les politiciens ɗi goni caggal mabɓe politicien noon kala mo duusi mbiyata ko woyyomi malama min kaari wi naggam kaari wi yomi ar kaari wi ala ay politicien ji koɓe mbaɗata ko fof koye mabɓe ɓe mbaɗanta ɓe mbaɗnani ɗum hay goto de te ay maɓe mbaɗata mobilisé ɓe rewɓe mabɓe jeytake hen ɓiɓɓe mabɓe jeytake hen ko jambureɓe tan ɓe gaddata te politicien ji ɗum ɗon ko no wiyete ko campagne e mabɓe ko campagne e mabɓe par ce que depuis campagne
so tawi an maire gonɗo e leegal o walla an député gonɗo e leegal o walla an conseillére walla conseiller gonɗo e leegal o so tawi no pinɗa fof yumɓe enen ngara damal galle ma ɓe ko kaccitare ɓe ko bottare ɓe ko ordonnance ɓe ko naggam ɓe ko naggam joni noon so ñalawma ganduɗa o an aɗa andi ɗo hen aɗa wawi hen dañde seeɗa yumɓe walla ganda capacité maɗo tolni te rewɓe ɓe aɗa andi eɓe jiiɗi gumbay eɓe jiiɗi fijirde eɓe jiiɗi fofof mbiyata ko aha 8 mars ari an politicien gonɗo e leegal o mbiya jomum mbiya Aminata Diakhaté argay leegal moɗon min comme politicien mboɗi yiɗi mbaɗa mobiliser yumɓe ƴetta yumɓe ɓeɗon gadda ɗumen mbaɗa mobiliser ngara won natti wonde 8 mars aɗani ko wonata ko campagne par ce que wonta woyyo 8 mars wonta woyyo 8 mars an holko wontata ko woyyo kaari politicien o ko inde mum tan nanata te ɗo wawi waɗede taw ko grand théâtre ngabboɓe ne kaala ɓe baɗaɗo parrain o baɗaɗo marraine o baɗaɗo o so ngabbi haalata e 8 mars o rewɓe ɓe mbaɗeni rewɓe ɓe jeeheɗo rewɓe ɓe tinnoɗe rewɓe ɓe ɓesguji mum naggam sanggam wontade aha ko kaari politicien o tan inde mum tan haalte inde mum haalte gila 20 heures ha minuit ɗo gasata ɗo ko inde makko tan haalte yumɓe ne gulla ene pobɓa ene jala filmaji nana pilma joni noon ko filmate ene naata e réseaux sociaux ji ko o dañi buzz inde makko yeehi o dañi buzz yumɓe jii yumɓe centaine des personnes yumɓe yaaɓe grand théâtre walla banggueji goɗɗi mi yiiɗa limtude ko publicité en gona naniɓe ɗo henne pour de publicité kono noon foof e waade noon tinnoɗen enen rewɓe tinnoɗen gartiren haqqillaji e koye men ganden avancement hankkatino koko dañi hankkatino avancement ene woodi mbaɗen avancé yeeyoɓe nanɗo anani yeeyoɓe ñamde nanɗo yeeyoɓe panuji e bagasuji waañi foof nanɗo hen comci paseteɗe comci wuppoɓe foof nanɗo hen tinnoɗen tan ɗum noon Oumar Doro Kome nana waɗa kam signalé ne tawno micro o ene weeli te haaldude bandiraɓe kadi ene weeli kono noon foof e waade noon ma en gartu e saaha goɗɗo e toɓɓere wonde e yewtere meɗen e nder Sénégal men e Winndere-tv kadi hoto jejjite mbaɗe aimé mbaɗon partagé kala ko jiiɗon ko weeli on kadi bindon gandon kadi ɗum ɗo ene weeli on kala ko welaɗo on kadi bindon mamin gandu ko welani on hen ko nane mi haali ɗum ɗon noon ko ɗum ɗon mbiyanmi on foof tan e wade noon mbaɗa wi on kadi ɓornogal ngal ɗo jodgal oɗon jii kam Mariatou Gadio debbo ma Gadioɓe ɓurni kam ɗo henne ko Nafi Diakhaté e wondude kadi ɓe ganduɗa ɓe kamɓene toujours eɓe jaggui e programme Oumar Doro Kome e nder Winndere-tv ha image uji ɗi juɓɓa yooɗa machallah ɗum noon ko Mariatou Gadio debbo ma Gadioɓe yadanno on e yewtere meɗen toɓɓere men e nder Winndere-tv ɗum ɗon noon Sénégal men hande garnoɗen koye yewtude e 8 mars ɗum noon rewɓe ɓe yooɓe tinno waɗɗoɓe kadi encadre rewɓe ɓe politicien ji yooɓe tinno ɓe gadda rewɓe ɓe wona tan ƴettude gumbay e humbay min cohle liggey ko ɗum min jiiɗi merci beaucoup à la prochaine ha lawol gongol